O wi so wonaano waktu o faaɗi, a jokkanno e ceernaajo o. O wi ɓe nani, ɓe mbeltiima. Kala kadi ɗo anniyaaji maɓɓe kaanno, kadi ɓeydiima. Kadi a moƴƴini. Aan e Ceerno Aliou Dia mo Ceerno Alassane Dia. Siftorde hanki ko e nuunɗal jeyaa. Waasde ubbude neema. O wi joomum wona haaside. Kala gubboowo neema, o wi ko haaside. So mi feññini ko ɓurami, alaa. O wi onon noon on mbaɗaani ɗum. Alhamdulillahi rabbil alamina. Tiggere fof noon jaaraama. Tiggere fof jaaraama. En mbeltinira ceernaajo o. Tiggere fof jogii alhaali o. Nder e boowal. Tiggere fof renndi, tami oɗo alhaali e juuɗe muɗum. Eɓe mbeltinirma ɗum. Kawraangal maɓɓe, jaadigal maɓɓe, moƴƴondiral maɓɓe e Ceerno Mamadou Sall o, haa arti e almuuɓe ɓe. O wi almudaagal waɗi ɗum ɗo fof. So wonaano almudaagal, omo moƴƴondiri e almuuɓe. O wi kamɓe hankadi ɓe naywi. Ɓe mbaawata tan ko arde ɓe keɗo. Kono almuɓɓe wuro ngo kay, Allah jaaraama, ɓe njaaraama. Kadi omo yiɗi nduwanoɗaa ɓe. Eɓe tiinni. Kanko ne kadi ko moƴƴo. O wi Ceerno Mamadou Sall o ko moƴƴo. Omo tini fofof. Wonaa kanko tan. Fofof omo tini. So wonaa mo tinaani mo, hay so a tinaani mo, kanko kam omo tinma. O tintinma kadi omo tinma. O Ceerno Mamadou Sall noon wayi. O wi ko noon o waade almuɓɓe. Noon almuɓɓe kadi mbaadi e makko. Noon o waade wuro ngo. Noon wuro ngo kadi waade e makko. Almuɓɓe wuro ngo, bisimilla mon. Eyi, fa tabarakallah, min jetti Allah, min jettini Mamadou Sall kadi Allah. Eyi, nde won noon ko musidɗo guurdaaɗo, ko giɗo jaadotooɗo, ko giɗo kadi pewjittooɗo. Eyi, kaalanmi noon koye ɗemngal denndaangal almudaagu Tiggere kala, seɓɓe e subalo. Eyi, minen fof ndenndi haalande, so tawii gooto haali tan, sikke alaa, o lomtiima heddiiɓe fof. Eyi, emin mbeltinii mo. Ko neɗɗo mo ngannduɗaa kadi tintinɗo almudaagal, jiɗɗo almudaagal yo yaaru yeeso. So tawii wonaa mo neɗɗo mo ngannduɗaa taw Allah yeɗaani e makko huunde to bannge almudaagal, kono sikke alaa, omo laɓɓini ɓernde makko faade e denndaangal almudaagu kala. E ɗum ɗoon min kaaldan ɗum kadi haa wela yimɓe ɓe, alaa kadi ko noon o sifori, ko noon kadi min nguurdi e makko. Ene famɗi e amen mo ngannduɗaa e mo waɗanaani maanaam wiyetee ñalaande malla teddungal. E so tawii neɗɗo golli tan sikke alaa yo jaare, so tawii kadi neɗɗo golli kadi yo haale. E nde won noon neɗɗo woto haale caggal nde o wuuri, ma ngoppen haa o maaya, caggal ɗum kaalen, nde ɗoon haalen hay so nde jogii nafoore, e nde ñaantata. E sikke alaa minen, mi anndaa to leegal Sarakulleeɓe, kono minen leegal Subalo ga, moni e amen kala won ko waɗani ɗum. E wonde rendi ɗo kadi e ñalawmaaji moƴƴi, gooto e amen fof mon o seekani ɗum wutte, ɗum noon kadi koye moƴƴere jeyaa. Won ɓe ngannduɗaa ne njogii ko ɓuri ɗum ɗoon ko jogii ko, sabi kanko ko dañata ko mbiyen tan ko jubbannde, kono sikke alaa ko jubbanaa ko, ko Allah jubbini mo ko, o jubbanani minen heddiiɓe ɓe. E fa tabarakallah, ɗum noon kadi ko yettere Allah. Caggal ɗum min ponno bismaade gila hanki Ceerno Yahya, ko mata ko hannde Allah tonngiti ɗemɗe amen faade e maaɗa. Min mbiima bisimilla. Nde ko ɗum ɗon kadi fotnoo ardaade. Kono noon sikke alaa kadi ko ɗemngal ko lommbi koɗo hakkunde ñiiƴe, woni koɗo ɓuuɓi, sikke alaa kala e sahaa ene taatoo, malla sikke alaa kala e sahaa kadi ene footoo. En mbiima bisimilla ma e wuro ngo. Min mbiima bisimilla maaɗa e nder ɓerɗe amen, to Allah tabaraka wa taala sokli maccuɗo mum waɗa ɗum to. Min bismimaama toon e konngol Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wiino en, so tawii eɗen ngoongɗini ñalawma ummital, ñalawma darnga, ene goongɗi, eɗen piɓi, en ara, yen teddin hoɓɓe meɗen. Sikke alaa kadi min piɓi ɗum e ɓerɗe amen, hay sinno min mbaɗaani golle amen faade e maaɗa, fodde hattan amen min mbaɗi ko min kattani ko, kono min nganndi min mbaawa waɗande fodde ko ɗo martaba ma yetti ɗo, fodde ɗo maanaam ɗo ɓinngu moƴƴaagu ma yetti ɗo, fodde maanaam ko Allah lo'oye e maaɗa. Nde won Allah tabaraka wa taala wi en yen teddin annduɓe, ko annduɓe woni lomtinɓe annabaaɓe. E sikke alaa, hay so tawii min won ko min mbaɗaani heen, emin ñaage ma yaafo e oɗon bannge. Sabi ko maccuɗo Allah woni mo timmaani. Amin poti waɗande ma kala. E sikke alaa, haa teŋti ma wonde qur'aaniyanke, wonde neɗɗo mo ngannduɗaa lomtiiɗo, lomtinaaɗo wiya wonde oɗo woni khalifa. Ɗum ɗon tan yoni martaba. En kaalan kadi to bannge ganndal ngal, en kaalan to bannge maanaam wonde qur'aaniyanke o. E ɓee ɗo woni maanaam soldateeɓe lomtiiɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. E mo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mo wi oɗo woni lomtiiɗo am e dow laral leydi. Neɗɗo kala ene foti teddinde on, neɗɗo kala ene foti tinde on, neɗɗo kala ene foti tiiɗeede oɗon. So tawi neɗɗo tiiɗaaka oɗon, wona neɗɗo woni ma tiiɗaaka, ko Allah tabaraka wa taala woni ma tiiɗaaka, wona Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko maccuɗo tan, ko Nelaaɗo Allah faade e meɗen, no annduɓe manam ngoniri lomti, lenti Nelaaɗo Allah to bannge sahabaaɓe. Sahabaaɓe ko wondiɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabaaɓe njawti, annduɓe ngari, seereɓe ngari, kamɓe kadi seereɓe alaa ko addi, Allah addi ɓe e meɗen so wonaa yo ɓe njettin en Allah. Ɓe ndaro darnde manam sahabaaɓe, ɓe ndaro darnde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam darino. Ceerno Aliou kadi ko ɗum nden darnde kadi o dari. No oɗo manam ñeeño no wiiri jooni ni, wallahi sikki alaa eɗen piɓi ɗum kadi ene woni e jonde Ceerno Aliou. E koye jonde Ceerno Aliou tan njiimi so tawi omo haala, so zikruuji ɗi ɓamtaama, eɗi njangte, so tawi tan ka kulɗo Allah, feccere kulol Allah ene e ma, Allah ne yenma ɗum. So tawi jangtaama tan sikki alaa ruttoto e Allah. So wonaa kay mo ngannduɗaa oɗo, Iblis heɓii mo ko nokku mo ngannduɗaa tampon Iblis tafii mo e makko wonta taftaade, o jeyaama e malkisaaɓe, o waasa weltaade. Kono sikki alaa so ɓe ɓamtii kon jangtuuji maɓɓe, eɓe ko ɓe jangtoo ko haa teŋti ma Jawharatul Kamal, maa la ilaha illallah, maa la juulde Nelaaɗo Allah, e juulde sahabaaɓe. So tawi kay ka gooŋɗinɗo Allah, ka kulɗo Allah, ka jiɗɗo moƴƴere, wallahi ɓernde ma weltoto. Wallahi min mbeltiima. Min njaafniima kadi ɓamtude sawtuuji amen kadi taaniraaɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. E neɗɗo so tawi o yamiraama tan, o waɗa fodde manam ko gollal jamiraaɗo. Kono so wonaa ɗum min potaani ɓamtude sawtuuji amen faade e mooɗon. Kala ko ooñii heen ko min maccuɗo Allah o, Nelaaɗo faade e mooɗon woni manam o timminaani gollal muɗum. Kono banndiraaɓe denndaangal almuɓe Tiggere Siré kala ene njaarni denndaangal ko ari ko kala, kala garɗo. Emin ñaagi Allah tabaraka wa taala yo Allah ruttit ɗum to fayi to e dow jam e cellal e kisal. Kala denndaangal baɗɗo heen mbuuɗu mum, warñeede muɗum, yo Allah yoɓtu fof moƴƴere. Bi jaahi Seydil Wujuud. Ko njortiɗen ɗo ko Allah soynan en njorto o. Khalifa meɗen garɗo e meɗen o, yo Allah nawtu mo e jam, o tawtoya ɓesngu ngu e jam, e jinnaaɓe e jam. Allah ne waawi ɗum, yo Allah waɗ ɗum. Jinnaaɗo jaaɗo kadi, yo Allah taw, nawnu mo e jam, artira mo e jam, o tawta en e jam. Enen denndaangal almuɓe kala. Bi jaahi Seydil Wujuud.